fulfulde min Yusuf Ishaq Buba kakkilano YouTube channel je Pulaku TV les kawtal KKP movies hofnata on yelanto on bo kayruji ɗuɗɗi. To hande mi nasti jawleru ndu ngam mi famtina ummatoje bandiraɓe enanta bo yiɓɓe haala fulfulde dow hande lutti nyalɗe seɗɗa komin joftana on film amin ɗum fulfulde yebre arandere wato suuno komin taskani on. Nden bo ta ngoyte nyalande yoftugo mai woni nyande go'o lewru sapporu hitande 2021 wato 1 October 2021. To daidai jamdi 9 jemma min tammi yoftugo film suuno ngam mai ko moye funi sai waɗa subscribe ha Pulaku TV wonda e amin ngam larugo no film suuno tammi warrango on nder geɓe e geɓe wato episode dow episode. Mi hofni on mi yelanake on kayruji ɗuɗɗi. Allah accu Pulaku, Allah wallu Pulaku. On gelanama kayruji ɗuɗɗi. Siwte jam.